ewa bandiraɓe woto men mi leñolam Fouta memama Fuutankoɓe gummima ɓiɓɓe Fuutankoɓe gila mawɓe ɓe kañumen ko jooɗiɓe tan no ñammine ene coode neɗɗo no soode no dammuwol ni ɓiɓɓe moon gummima hande ɓeɗo sukaɓe ummiɓe ganduɗa hoorema université taw ko janggoɓe ɓe babiraɓe men gaddi ɗumen e nder Dakar tawa ngala hayɗo mbaali ngala hayɗo koɗi toppitaka ko Allah andi no ñamirta ko Allah no jarirta e nder université ji ko ɓeɗo darina mbaɗa on défendre onon mawɓe Fuutankoɓe ɓe ganduɗon so tawi laamuji ministére uji ɗi ganduɗa hoorema ɓuura mawnude reedu ɓuura mawnude 4-4 ɓuura ɗanade ha midi fina juulata e waktuji yimɓe ganduɗa hoorema ñamoɓe riba ɓe kulani Allah ɓe daraki pour wallude diwanuji men ko onon bonni Fuuta hande laamu nguɗo foof ko fulɓe goni hen poste fof moƴƴo e leydi he ko pullo waɗa hen kala poste baɗɗo fayida leydi he kalis o ɗo mofte ko fulɓe jogui ministére uji ɓurɗi towde e leydi ndi ko fulɓe jogui ganduɗa hoorema kala ko woni e leydi he ko waɗi fayida ko fulɓe jogui holko fulɓe pewni so wona ganduɗa hoorema diwa mum ɓuuri yaltude caggal diwa mum ɓuuri tampude so heege ari wiye ko Fuutankoɓe keega on nana haala e télé jamma ñalawma on ngala projet ji baɗɗi fayida babira kono maayi ha laaɓi yumiraɓe maayi ha laaɓi poussiére wari ɗumen guure ɗe tari taƴama ha laaɓi yimɓe ngala ɗo ndewi mana ganduɗa hoorema sukaɓe fof péri ɓe naata e laaɗe jettoytako ɓe maayi ko hakkude Maroc e Tanger hakkude Tanger ganduɗa hoorema Espagne ko ɗo ganduɗa hoorema laaɗe men jolte sababu wadde découragé e leydi Sénégal président Alaji Makki Amadou Bouɗi population Fuutankoɓe darima ligganimama ballima mbaɗanima kala fodde ɗanniyankoɓe mbaɗi foddeji men luwi saluji ceerɗi e ɓuuɓol France naɓe Italie naɓe Amérique naɓe États-Unis naɓe Amérique naɓe Allemagne naɓe hay Mauritanie naɓe ala fof mo wallani président Macky Sall kalɗo hay fulɓe Mali ala fof mo wallani hande onon leader uji Fuutankoɓe député Fuutanke ministére Fuutanke maire Fuutanke préfet Fuutanke on ngala nafoore leñol ngol pop weltanaki on hay goto weltanaki on kersata on kulani Allah on kormaki leñol mon on jiiɗa yimɓe mon ɗum ɗo pop yimɓe ƴeewi ɗum hande on ngala fayide e jeese yimɓe mon hande yimɓe mon kormaki on hande ala fof ɗo cuusiɗon darade e nder guure mon oɗon kaala so on goppani no goruɗon ni ma ya ha ɗo daariɗon foof e nder Fuuta maɓe gullon ma on mbattu riddede e Fuuta mon mbattu wullede e Fuuta Allah serri ɗum e Tanor Dieng Tanor ha galle bamum ha damar galle bamum ko godron waɗa ɗum tuggude Dakar ha Ngeejeen koko waɗa godron ɓalejo kurum ñande nde Tanor yalti aduna min jaade e président Macky Sall min gummima Dakar 130 km a rewata e dow leydi guure serraɓe oɗon gandi Fuuta ɓuuri liggade e guure serraɓe kamɓe ɓe liggi diwanuji mabɓe ha feewi ala fof ɗe jeeya ɗe ndewata taw ko rang rang foof koɓe waɗi ɓen godron ngaji aɓe mbaɗi ONG ji aɓe mbaɗi guese aɓe mballa yimɓe mabɓe ɗum tagui ndew yalti aduna Sénégal fof ɓabbiti fayi toon hande onon ministre ji Fuutankoɓe so goto mon maayi hay goto rewata e gossiji mon no yafuta min ngalaɗo min ndewi min ngala laabi so goto mon maayi no nawte hay goto ala jaɓata yaade Fuuta no maawiya rewata e gossi so wona taw ko avion joomum nawtira on ngala laabi ir ammol fir hande koko jooki gummoɗa Dakar joɓa ujunnaji ɗiɗi ngara ha ila morfir sa yiɗi yettade wuuro mon sa yoɓani ujunnaji tati walla ujunnaji nayyi yettoyta ko nder Fuuta taw timmani hay 30 kilométre oɗon jiiya pomuji ene taƴi oto baɗɗo pete accident ñanden ko poussiére tagui oto wadde accident chauffeur o maayi hen debbo goto maayi hen oɗo jooɗiɗo ɗo ko bana debbo wona ko bana debbo banam debbo wiyete ko Tulla Thiam ne jeeya pete ko bana debbo banam debbo wiyete ko Tulla Thiam Ramatullahi Thiam jeeya ko pete o ummi galoya omo fayi pete omo arta 8 heures subaka ɗon poussiére o nde poussiére o rulli ha heɓoy dow oto mo jolo yiyani oto gonɗo yeeso ɓe o naati koye camion kanko ƴettoɗon faara Wourossogui juumo faara kono nawa toon tan taw ko gas o yetti ko Ceeso sanki min mbiyatami ko Abdoulaye Thiam mo jeeya baroɓe jegui ko kalɗa e laabi ɗi laabi ɗi sona ɗi manki fewde eɗi manki fewde yoɓe mbattu haqqille e laabi ɗi kamɓe fattuɓe wattude haqqille e laabi ɓe ko kamɓe e koye mabɓe kamɓe toon ɓe jeeya
haaloɓe yoɓe mbattu toon haqqillaji ɓe kamɓe koye mabɓe e kamɓe fotɓe wattu toon ɓe kamɓe fof ndendi anni o ɓe poti ko wadde golle ɗe poti gollede ila mori film kalɗa o hakkude maaji ene heddi ha wani leydi gasani aɗa yaade ɓeɗo sukaɓe mbaɗi ko fodde mabɓe ɓe jolti ko hujja mabɓe ɓe joltanen ko hujjaji meɗen bawɗo yaade o yeehi mo wawa yaade o ɓe joltani hen hujjaji men. Salamu aleykum rahmatullah. anen tohor sona no wiiri ni tan ɓe liggaki haydara kamɓe fuutankoɓe ala fo ko Allah heddiniɓe kala ceddolngal ko ɓiɗo fuuta fonno dañde Allah rokkiɓe kono ɓe timmинani fodde ministére nen toon député ji nen toon e mairie ji nen toon en dañi kadi laaɓe ummiɓe toon jeeyaɓe tan kono haydara ya rien fouta haydara ko liggaki hande so tawi haalpulaar yiiɗi wadde wootende ma weddan ɗum carte min o Aliou An min mi waddetako mi yiyanen hooram par ce que ponnoɗo en yiide hooram par ce que mi meeɗa wodde mumemi wodde koye laamu Macky Sall yidde hoore mum tawi mbeɗa woota yidde wonde yo laamu e parrainage ɓennuɗo ɗo holno jiiruɗa o ɗo rendina yimɓe wona ha ala ko feewi jinguere tan tagui mbaɗɗen hawlami kono wona nafoore makko nafoore ala toon so nafoore wonno toon hande wona ni Fouta wayata waliyaɓe wolɓe ɓubba Fouta waliyaɓe wolɓe jangguinɗe hande juuɗe Fouta ala fof ballateɗo ko poussiére tan naata mabɓe kala ittatuɓe addaga esma mon monti ko poussiére o tuberculose poussiére ɓena nayi ɗon parne France ene cafroye toon fof ko poussiére Fouta fewani fewnaka sa ari ha junko ɗon tele ha ɗo ha Wourossogui Bakel ko min rewi hen wona goɗɗo to jeeyaɗa min jeyama nokku no wiye cegle dow Mbumba komi ururo bama ñiga toon jeeyami mbinami ko Aliou An diwan mo noon wayi no fewna walla fewnaka mbimami ko sa ari ha Jum ko ɗon tali haji minen ko ma gara ha Mbumba sa ummima Mbumba joni faade Jum joni aɗa waɗa ɗon hakke heure uji nayyi min wima tanko 57 kilométre fewani ko defiyaji ɓoli ceerno a yiyatama oto wuuro ha ɗesa yande haɓa ka oto wuurta ɗesa yande walla oto yaha ɓooya daro holko daro ɗum poussiére daro ha poussiére o iwa no fuɗɗoyade kuura kay ala toon timmani réseau ko ma saaha ko ma jamma woɗɗoye keɓa réseau walla ni ngabbay dow lekki aɗa wawi yande ngabbude kay mi ɗamini yande dow lekki ngabba aɗa ɗamini yande minani jinneji cemori mi sabu ko jinne ne andira jinne je lekki neɗɗo ka jeeya lekki hada salamu aleykum ngala ministére uji ministére am paga e Fouta sa limi ɓe goni temen tato ministére uji koɓe nafata koɓe kewal muminina ɓe pirtena tous ila Touba ɓe kalat ɗo o hande a ummo ton ɗo ƴetta oto goɗa 2 heures de temps a yettaki Touba hande ko 1 heure de temps naata Touba koko golla timmata e heure koɓe pewni ɗum ha feewi combien de milliards kadi ko laabi ɗiɗi waɗa kadi ko laabi ɗiɗi des fois waɗa a dogata koko welma dogata dartata aɗa ɗaminano an so pulla laamima ma Fouta waɗi ala sinno min gandinɗo ko ni o laamatako sinno min gandinɗo ko ni wayata hay min totta goɗɗo fewna walla kam wasa fewnu min ganda jeyaga amen fewnani joni janggo so tawi président Macky Sall ummima ɗo janggo so pullo wiyama ne lomto ene laama ma wotan ɗum mimi hoolaki par ce que a waɗi ɗum neɗɗo jibinta koko yiiɗa kono sotta kam ko yiiɗa hande o tawi hande ko minen mbaɗata président woy kono ko coggu par ce que hol coggu a itta kartal ma gota goɗɗo woto o jooɗo ko coggu somin hande somin cooda ko goɗɗo min coodata ko wona ɗemgal mbimi kay ko mbimi ko kay min gandi esmama fof irtima tuberculose fof poussiére sernaɓe fof gofɗi jiyaɓe Allah jangginanno Qur'an hayso jomum rafe toon ha tampa ƴewetake adde ɗo ko jukkitede kono na safre Allah mbimi ko fof ko mbimami haydara pewnani Fouta wallahi adi ɓe pewnani Fouta fof kadi heeɗi ɓe pewnani Fouta hande ko gacce mabɓe ko waɗa ɗo ko hande ko gacce mabɓe ko kaldata e yimɓe wonɓe diaspora ɓe kamɓe ne dariɓe tan ne ndewe laamu ngu ɗo mballu ɓenne ko mbiyata ɗum ɓenne ko fimin ko waɗan ɗum fiyataɓe par ce que soɓe ummima to ɓe gartoɓe jeeya to saabu gonɗo France kam gonɗo Italie gonɗo ni wiyeten Amérique on suusa poussiére kono so naati poussiére Fouta ma bonlo ko ɗum hasa salamu aleykum warahmatullah assalamu aleykum warahmatullah no wini ko noon tan basi Allah hen won jarama tawi on nani ɓeɗo jiyaɓe Allah koɓe kaali te ɓeɗo ko sernaɓe mawɓe on nani koɓe kaali ko ko noon woori Fouta fewnaka révolution Cheikh Souleymane Racine Bal 1776 wonko haalno Cheikh Souleymane Racine Bal o wi so tawi neɗɗo laamima on jiina alɗa kaɓe e muɗum so neɗɗo laamima fewnani guitte ɗum so neɗɗo laamima toppitaki ɗo jeeya ɗo jamfima on
fuutankoɓe ko onon kalte député ji Fuuta ko onon kalte neɗɗo wonta député tan ñaama guetoɗe ha watta gonde ko haala fof wona e foɓɓude ɗum gonirɗon assemblée nationale wuteji mon mawɗi autoji mon baɗɗi pono caggal pino toon ko midi on jahata e air mi wi on sa yiɗo jeewo colli ko haalpular sa yiɗo juuɗo o makka e leydi he ko haalpular sa yiɗo juuse e leydi he ko haalpular pittowo mbaɗir ko haalpular sa yiɗo ganduɗa hoorema ɗum ɗo fof oɗon ponno mbaɗo o sirage ko haalpular oɗon ponno darana leñol mon guitton ɗum guitton yawaɗe kono hande ɗum ɗo fof on gondaka sukaɓe mon pop mbaɗi gadday jalti leydi ndi jeehi sababu ngala espoir e leydi he ɗum noon gacce ɗe ko onon janggo yawmal qiyamati mo on ñawde Allah mo on ñawde Allah nde tawno on kalfinama Allah hokkata ko ɓuuri gandal e laaɓu on dokkama gandal on dokkama laaɓu hande goto fof no jooɗi ɗo e Dakar jaɓani yiide bandiraɓe mum jaɓani fewnude diwan muɗum on jii sukaɓe jalti étudiaji jalti ko révolution fuɗɗi sukaɓe jalti hay goto yaltinaniɓe par ce que yumiraɓe mabɓe toon koɗi babiraɓe mabɓe toon koɗi koɓe jalti go aɓe jogui hen droit koɓe kalata ko étudiaji Fuuta pop ala keddiɗo koɓe dañi fof ko Fuuta ɓuuri nde so goto mabɓe dañi bac wawa jang continue nder Fuuta mara Dakar ene hersini ko foti no Fuuta tawala université holko saabi Fuuta wattake université holko saabi Fuuta wattake hôpital manggal holko saabi Fuuta wattake nokkuji taw financement ji mawɗi mbaɗe toon waɗe projet ji mawɗi nokku ɗo Cheikh Oumar jibina nokku ɗo gandanɗa hoorema ɗo Cheikh Souleymane Racine Bal jibina nokku gandanɗa hoorema ɗo Seydina Limamoulaye hay kañum ko Fuutanke Serigne Touba ko Fuuta dawi nokkuji Alpha Ma Yero Wele ko toon jeeya nokku koolaɗe nokku bida e nokkuji ɗi gandanɗa hoorema ko waliyaɓe Allah jalti hen taniraɓe hande gonɓe ɗo oɗon jalti leñol ngol wonde mon e laamu he ala nafoore wonde mon e laamu Sénégal ala nafoore te on kalanama so tawi ko ni konnirɗon so manda Macky Sall o gasi goto bawɗo mon fof ƴeewa guesa yo ƴeewa guesa ndemiri eyyi so laamu Macky Sall manda oɗo gasi onon député ji onon préfet ji onon ministére uji ko onon kaldete ƴeewe guese tawa guese ɗe ɗum ne paɗon ko hedde Saloum hay Fuuta min cohla ɗon to ndema yon guerte on jarama